dunga ci ala ne firwi ala بإذن ربنا ساكت ولا جمال تحيتهم خوفنا دم فيها إدر الجنة سلمنا بأمري قوي الله بأمري قوي ملائكة سلمنا بحق ما بقوي ما سلام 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 الله بيقول السلام عليكم عليكم ملائكة السلام عليكم حق ما بقوي جل بقوي من السلام عليكم عليكم السلام أما تندين داية تبلغ ترى حالا كان بلغ كوي على الجنة الجنة قال إمبورتات السلام عليكم عليكم السلام يعني الحمد لله انجتي الله ان انجتي الله ala de ko harano en ko fonde ko gonga ala majani en jetti Allah koy ala wanni enni hala ka ala importance ala en ando joni mi joddo man daira tindi mbadda tiataruji bal pudi la khala ka dum ala jin baddi importance salam salam wori ndanya minati edise ألم ترى كيف الذي ألم ترى كيف من أيان ألم ترى ما أيان كيف قلنا لا تدري ضرب الله كيف حل صفة ضرب الله على فير مثلا تندل كلمة طيبة كونغول مجول كونغول لام كونغول بل كونغول لا إله إلا الله كونغول لا إله إلا الله مصفة منه الشجرة ما يكون لك طيبة بلك تمروي كونغول لا إله إلا الله ما يكون لك تمروي أصلها فوق برندة ثابت أن تبت إليه وفرعها شتى في السماء ندو أسماء نفوت نبدو تؤتي أكرك أكلها اسمها جمك كل حين كلا دمنا بإذن ربي سكجر جمك الله بدو كونغول لا إله إلا الله كون مانغو كون تمروي موت تجد جهيها مبتي يردلي حيث يروساك تجد جتي بوبول أن شرط داين شرط فايدو أكيد جبن سا فوق جبن سا كونغول لا إله إلا الله كان كنون مجر موني لكن دريك نفتر شافمون ودبسماج جول بالنفتر ونما كلمة الإيمان ثابتة في قلب المؤمن ويسبكم بالإيمان بالله ثابتة در رجل به فاهمي ده أنا ونيه وعمله يصعد إلى السماء كان كون كو غولاتako عندي إيمان فيمde wonde nder erde kanyum jokkondiri neddo e Allah kono dum wona golle kanyum ko fimde tan to neddo ko ma jaba Allah ha gas jaba al janna jaba jaygol jaba hoddiroji Allah ha gas do gollude dek non wadde fobre de woni iman billahi la ilaha illallah jabbe Allah de Allah sana Allah goto muhammadu ko matuma ko nyalaat makko mun fobre njuluji di asakaje da korkaji won ciatade non woni nyara fu hande ada baraji ma juldel ma asakaje ma korkaji ne safe ne bogge nawe do ne moftoy ko toni ko hen e golle ma hen ma hande da galleji hen ma hande da hen pewndanda gese ma hen desanda da rew ma ged ma fo golle ma de kanje gollantuma goto men dani be hido Amerique wala hido France na neldal ga ma hane ga kubeje rasa ga rewbe wada ga gese faggo ga nay doni ko non tan golle men de golle ten de ko de pewndar mahata aljanna men wona la yahan tawana ma gese wa nide ana ko an golle an neldal simo ngi tam an sa delta ay unda wata wana fami fani kongo liman billahi wa yadribullahu ala nafiya ala nafiyina al amsala tindi innas wa nan dim ila allahum bil jokam yatadhakkaru amma cha wa masalu sifa kalimatin kongol khabisatin chombol on kalimatul kufr kongol kafaragal an way kono ka shajaratin way kon lekki khabisatin chopki yal hansal yam ko balikatin diri kongol kefaragal cali la ilaha illallah on kongol kefaragal wido Allah wodan wala nala wodan on kanko way kono balikat diri ngal balikat diri na fora la ko la yata kon wa awna ko soga mi ko ngal sawaji tan do fot daddi mutane leydi saka wawa yarde ton tamroy mawko daddi ko mutner leydi ayati bubul ton yorata dama ne heji na jibin hasoro saka kana amma non kalimatu kongol kefaragal ko balikat diri on tadon kon goddane leydi ne fe na wana nyada ho jibin warin tabdo ko yori non kongol kefaragal uju testat ak jawla min fawqi lardi dawleydi to malaha alanaaka min qararan ñibir dadi ñibaki ne fe ala ñibirde non kefaragal way la sabata laha wala far'a wala barakata kanyum ñibaki bon ala chate ala barke yusabbitullahu ala tabbitina alladhina bi an amanu gomni bel gawle kongol asabi tabinagol wala kalmatu tawhid yenna la ilaha illallah subhana ma yi kambe kadi ma ala tabbitin kongol gol gol gabitu fil hayati ni angor adun fil akhirati ila khalafu القبر لما لما يسألهم الملكان عن ربهم ودينهم ونبيهم فيجيبون بالصواب كما في حديث الشيخين
eyyi o wi joni wiyannoɓe ɗo la ilaha illallah tawde beltina jaɓi Allah ɓe jum so waɗama nder gabri ɗum yimɓe ɓe gubbi tan ɓe ndumtima ɓe jaaha neɗɗo nofru namdu heddata less nofru nandu ndu heddu nofru nandu ndu nana kala yimɓe ne keñina jaaha ne gatta mo ɗon jaalaɓe wona ɗum yimɓe ne jaaha nofru less noon nana malaikaji nan ɓe gara malaikaji ɗiɗi kulɓiniɗi malaikaji munkari wonno kii ɗi ceeka leydi ne gara noppi ɗiɗi fof ñande ndu nana banggue ndu nana banggue ɗo joni enen en mbayani noppi ɗiɗi fof nanto ko banggue goto a wawa heɗade oɗon yewta ndu nofuru yo heedo ga ndu nofuru heedo ga hay goto waɗa kanƴi ɗi fof gatta ko banggue ñande hen noon ndu nofuru nanata ga ɓene koota ndu ga nana ga ɓene gara famide soɓe gari heɓe jettima ɓe gummiñanmo dow ɓe mbiyam an kam hol joome hol gonnoɗo joome aduna to eyi ko julɗo moƴƴo rabbi ya Allah ko Allah woni mbiya anne hol joni hol diine ma hol diine ko l'islam tawde ko julɗo wol annabi ma Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam eɓe jaabo jaabol moƴƴo yo hadis kalɗo nani hadis o nani لما يسأله الملكان حين يجيء الله الميت حين يحيي الله الميت سانغات الله ووتين ماي دو حتى يسمع قرع من كان ماشيا حولنا كونكول فلا كويداي ارابو بودي نكوت في جنازه ارابو تاوتي دوسغول غوسكي ماكو سبا كوto amana ko be jaato o yukidani hibe jojjina mo kanko malaika ni mum nado jodo o yaqulani lahu bil biyam man rabbuka hol jami an hol jeydo ma wa ma dinuka dina ma wa man nabiyyu hol annabi ma amma al mu'min tagu jud fa yaqulu ya rabbi Allah jamam ko Allah wa dini al islam idan ko islam wa nabiyyi muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammadu wa annabi e biyam num nawmatal arusi biyam an dano doygol jamaade dano doygol jamaade doygol jamaade weli hambe so jamaade meda wiya dum law joy bonuji mo fitti jamaade ko umma tan suppu bendi walla jom galle makko gaño makko haadi findina bonde makko dum ko nema e makko kanko gallo findina tan suppu nin walla jom galle makko daño makko ngol doygol anne ko ngol dano e jom annen an dano doygol jamaade tan hunde kamne pindinda do naatoyde aljanna wartaka darasma mbiya kad alimna in kunta la mu'minan am kanji malaika ji mbiyam min ka amen ganduno an ala yanana ko gonta doom ko an wonani sigi sak wa amal kafir ta kafir non awil munafiq wala nafiq wa yaqulu so mbibo an marrabu ko hol jomi gon ko la adri min kam anda jomam de kuntu asma'u an-nas yaquluna shay'an fa qultu misla ma yaquluna min nani tan yimbe kala hunde don ngabbi tan gon mi halde hunde bi alko dara mbiyata bam en dogi tan da fucci dogi bam la yimbe anda nani tan yimbe kala hunde min kala tan de o min andan wa yadribanihi bi mitraqin min nar be fiyambo kambe dido fof o fon dogi kuul itande jaygol bi mo non rip e hore fa yasihu sayhatan o wula yasma'uhu ina dum man fitade kalta ko wonde dowli ten non dum ay nastakal en sanane imbe jinniji neddo jinni tan wonnata kono tef o kala tagi do dowli ten nani pigal ngal wa yaqulu lahu bi biyam kanji malaikaji biya neddo la taraita wala talaita on oto Allah andine oto jangu oto andu biyam ni on almude amen goto kanko wonto yi ene windi son te kal teski dum babba wala puccu saaji nyaama o nafa ni hon denko daban hewata yo daban wada mo taro ko nani ko neddo ne fi honga bandi ko tef kala ko dabe je fonna en tango neddo jinni tango nan on heddi ko fonna yo denke dow cikata kanyu fiya mawni yeso de cham te dinan arda jama juudan birden wala ko Allah yamiri ko tan ko Allah hadi ko haalte do ko wana kumpa men kala mo jak wadani non ko ma med soccondirde mabbe dande fam ko ni o watte kanko ni woni rettama joni non on saha tay ko juldo be jaanyana bo gabriki be jaanyana bo gabriki ha yaaji agabi yaanyi ha wona hedde metre jidi enen gandi ka hay gurdo kam dañan suudi metre jidi metre ji nay tan hewde wala metre 50 350 anda 350 kanko yaanyane ha wona metre jidi hande fof uddite wade no kilim ni fof hande kay o daani mi do ngode ma de biden ay so duubi uddiro lildo tinda ma gal pari atlafa tampere la taw kefero non
abri ki mana wetno ko ne fa sibro wotale ka maro ko fa ko ñoƴƴe abri o iccamo ha iya birɗe ɗe goñudir birɗe goɗɗe bangga ñamane jaha o ga banggue ɗe ga jaha ko non abri ki fa wona wetno ke fa on soɓe chef tame ɗon ɓuurata fa ñoƴƴe ke ɗo makko ha tiiɗ elo soɓa en keɗiɗe ko Allah de hande nelaɗa wona darode non woɗi ويدل الله ألنا مجنا من يشاء كلام وهاجي ويدل الله الظالمين ألنا مجنا بين تونيو بين هفرة فلا يحتاجون للجواب بس كم ويدل الله الظالمين فرتو كسب نام دا من الكبري ألنا مجنا من جير ساكم بالبيت الله ونجوما نلا الله كنلا ونطلب من جبان ودل بركون في كل من غوري غاني من جبان الله أو كأنه من جبان الله صلى الله عليه وسلم من جبان الإسلام بدين ما كسب نام إيكيشون غادي مجنا جمنا به مجنا malaika so ngari ngarta ko mbaadi kulbininde taga julde modde kunnodo Allah a hulata ngade gijo ma be jeemi tan Allah ay Allah jabdum ko on Muhammad won nela ba dina l'islam be ta bay ko ngay hunde anta bay ko cigol ngone fidi salman Allah do a jabin hulde Allah le kesi hulde Allah hulta ko mo jaban hulde Allah non wona furtinde giteji ne lemo dum dandata nam daron ko jabade fiye take bokko ويفعل الله ألنا قل ما يشاء كلغو حاجي دو نا دون دندي en jaltini windande aljumade en nattini hanki hande feccam inchallah anche en jangi hulla ko le siam da en jangi wala man joygo kala faman wala o wede man kan min ko marid aw bi adam min rasi don jangu da hanke janda wala teskat cuman jangu cuman jangu man tamata bi umra mana banyak man jangi man tamata bi umra banyak ala tawdo wi en Allah ta'ala ala tawdo wi en man tamatta'a on bo dakhmiti bil umrati umra ila hajji fawde hajju mastaysara ko newi min al hadi man lam yajid mo dañani siyam ko horde salasati ayyamin balde tati fil hajji to hajju wa sab'atina balde jeedidi idha raja'tum san duttima to gure mon to tilka dum don randa asharat non balde safa kamilatin timud ay enen hoddo gaabe ko dan makka bes na ummi do joni yehi umra taw lewru humtaran umra mon darto yeso humtaran wo jaada umra walla lewru saftaran jaada umra gaynda umra ma tan biida ya fadda ha hajju ala don an umra kanyum ko nyiida fo jaata hajju non jogi tan waktu taji ala ko on tan yaata hajju joni biida to joni dal mi felti sabbat ha hajju artan mi hajja mi hoto biida ni fadda ha hajju ay an kajjuda kadi ndo hitande wotel umra ma hejji ma fo rende nder lebbi hajju amete muto matti la budda hirsat ngeloba cakko da miskine wala ngi wala nagge wala damul wala non ko wara balde sappo wala tati makka balde jeeji sa hawto wuram ay dum non woni kala mbo dakhmiti o ren dakhmiti umra e hajju yo wad kala ko newni bo e hadi ko hirsa o sakko so dañan yo hor balde sappo balde tati makka balde jeeji so hawto wuram wa amma non de jaada umra de e lewru humtaran safara jaada umra ituda avion ma ngakkuda wuro mon gonda ka ha jiyonti ituda avion luttida ana wana moto ay battawat ay garta kala irsa walla
nde jaaɗa Makka nde mbaɗɗa umra ma e nder lewru humtirande nde gasi ɓennuɗa ƴettuɗa ɓe on paɗa Dubaï jaaɗa golloyɗa toon gonɗa toon ha hajju yonti garoɗa e Dubaï naɓe gaɗum kajju ɗum a wona motamati kono motamati tan ko kadi joyɗo Makka to jooɗi tan fadi ɗon ha hajju ari tawi kadi o jeeyaka e nder jeeyaɗo kadi e nder Makka on kadi wonta motamati on ko toon jeeya en faami de ɗum wiyete tamati عن إمران بن حسين رضي الله عنهما قال أنزلت آية المتعة في كتاب الله ففعلناها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم ينزل قرآن يحرمه ولم ينهى عنها حتى مات قال رجل برأيه ما شاء الله الشيخ إمران بن حسين رضي الله عنهما وي آية دخمت تقول جبي ما دفتر على من قول لي آية من النبي صلى الله عليه وسلم قول لي قرآن جبنا آية قلنا من حرمنا دو min kaɗaka ga makko ha nelaɗo Allah yalti aduna caggal toon gorko goto arina addana min yiyande mum anda hombo jofto man addi yiyande mum wonde min ngala an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala كانت أكاذ ومجنة وذو المجاز أسواقا في الجاهلية فتعسموا أن يتجروا في المواسم فنزلت ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم أي في مواسم الحج رواه البخاري عبد الله بن عباس لا تنام نكون بأكاذ أي أكاذ أم بيت أكاذ وإن لا هو أكاذ لا قال بيت أكاذ نكون تون بأكاذ أنكو نكو lumo gono lumo hitande ha hitande wona yontere ha yontere lumo ni kay fasna yontere ngol wayno foire wete waddani heddo par hitande ko foire hitande fo limbe fo kawra do gadda jeeyi guuti jeeya ka tomo koto ku kaso ko jeere won nokku kadi ne wiye zul majazi kadi ko jeere won nokku ton wiye mo jannatu on kadi ko jeere won joni non den hanje hajju waddina may do julbe den so be jahno hajjoyde ton be callo nawde marchandise uji mabbe jeeyguji mabbe e bi kala nawdo jeeygu mum dañat bakkar Allah wi be Allah wana non so non kajjo e nawre marchandise mum so non kajjo ngay kan coodo marchandise kan non sele garota ka antal marchandise ta fiya bandaje radio yi yeeya walla daka daña khalis so non hawre kan maji am makkane ko non sele hajjo en jogi ko nawda naw jeeya kajja wonde fala ala fala fata asamu be makko dini an yettajiru fil mawasim be kambe mawsim rendo hajjungo nawde hen jeeygo wadde way kono wana hajju nawmani an nawma ton ko yirta yilata kaka dum wadde dum mato majjan goppen Allah wi bala nabi Allah tellina dow mabbe ali laysa alaykum junahum bakkat ala dow an tabtahu fadlan min rabbikum nawde martidis mum yeeya hajja arta Allah nawa martidis mum yeeya wada umar arta problème la kadja ambara عن عائشة رضي الله عنها قالت كانت قريش ومن دان دينها يقفون بالمزدلفة وكانوا يسمون الحمص وكان سائر العرب يقفون بالعرفات فلما جاء الإسلام أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم أن يأتي عرفات ثم يقف بها ثم يفيض منها وذلك قوله ثم أفيد منها حيث أفاد الناس رواه البخاري إننا من عائشة حالة أبي لا تنام قريش ينكر يقول دين يريد دين مكة يقولنا دين مكة كم بندرسنا مزدلفة بيانو نوك مزدلفة تنكو همسة وهدي عرب لي عرب بكدي فوف دارتنا ko to Arafat gila den l'islam non ari Allah yamiri annabi makko o yamiri yimbe be yo ngarto Arafat be daraw don be banjoro don kadi be jawto suma afidu min asbaaji nas on sa be ngummo Arafat be fay Muzdalifa don julete future geji famide on sa subak walto yimbe nutto kadi min be do jamratul aqaba عن أنس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رواه البخاري برامج برامج أنس وي أن بلاد نوم أما دوة سو يهيتو مكان تو دوة إلى اللهم يا الله ربنا إهما أنجوم يمين آتنا يا عدن من في الدنيا يودو عدن حسنة مجد في الآخرة قدنا من الآخرة حسنة مجد وقنا يا دند من عذاب النار لفت جينغول يا دند من لفت جينغول أشي من بانغو سود كابو ونكو دوار نعم wonje ton ko Ceerno Abdoulahi an yalla yam moƴƴere ɓe cella Ceerno Abdoulahi nafi den tangal de to grigi taw walli yimɓe no fewi jogo drapeau dow onno yimɓe hante irtodiri hante ko rendo yimɓe majjodira jogo drapeau dow kanko innata Allah kanko fuɗɗata yimɓe ndewa hen ay amen takkodira sahaji leƴƴi goɗɗi ni goppa ko ndewanno ko ndewa komen kanata goppa ɓe ko jahanno tawta min jillodirante
jom ɗesi majjirde mo tan sowno tan fof kadi moyla kadi gabbaɗa Allah ta'ala ala tawɗo wiyen wadkurullah jangtude inde Allah fi ayyamin ñalawmaji ma'a dudatin limtaɗi won ñalawmaji minaɗi man ta'ajjala kala mo yaaci werli ka jom fi yawmayni e balɗe ɗiɗi tan o hooti fala isma alayhi bakkata ala dow makko man ta'akhkhara kada on mo nemni ha werli balɗe tarde fof fala isma alayhi bakkata ala dow makko ɗum noon ko liman taqa wonande on kunɗo Allah wattaqullaha kulli Allah wala mum gande annakum onon ilayhi fewde Allah tuhsharun ko rendinte andi hajju o yande julde taskende yimɓe ɓe fof poti ko ummitade mina andi hajju ne hawni wayri kono majjina gunas way ɗon joni joni men jaltata o arafat min en woni wadde sunna en misra en yimɓe jalta makka kadi paya to wiyete mina gummo toon paya to wiyete arafat muzdalifa en fof ko nokkuji jaltuɗi makka kono yande julde taskende foti artede kadi makka ɗo fuɗi fadde so wangama ha gasi won hajju o timmi kono won gueɗe sunnaji gabbiɗi ɗi ɓe nuccito kadi mina waɗoy toon jammaji tati ñande fof fini joɗɗo ha tisbar ñaa berɗo kadi jamala tati o nokku wedde kaji jiiɗi yawten o kaji jiiɗi oɗa kaji jiiɗi emin kota kadi ha janggo kadi tisbar yoni kadi garen kadi baɗɗo balɗe ɗiɗi hooti bisimilla baɗɗo balɗe tati noon ɓuuri timmude balɗe tati mbiɗa balɗe tati timmi so beela hanti non to jom عن عبد الله بن يعمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحج عرفات أيام منا ثلاث فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه ومن أدرك عرفات قبل أن يطلع الفجر فقد أدرك الحج رواه الترمذي بسند صحيح. برنامج عبد الله بن يعمر رضي الله عنه عن النبي النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي الحج حج كوي عرفات الحج عرفات daga neɗɗo so hajju yi so daroyaki arafa hajju ren on kam yeehi tourisme yagal daga la budda arafat tergal mangal e terde hajju o wi noon ayyamu minan e famide ay wi ayyamu minan ñalawmaji mina ɗi ko tati ñalawmaji badare ka ɗum woni samba miñum jultata e demba miñum jultata e yaro miñum julɗi ñalawma tati gon ñalawmaji badare ka ɗi gon ayyamu minan o wi noon ñalawmaji mina ɗi kala mon keñiɗo ne heñi werli samba e demba tan yeehi hooti wuro men wala bakkat kala kadi bakkiliɗo kadi wonɗi on samba werli kaɗi yeehi demba werli ñalawma yara werli on kadi ala hen bakkat kala noon mbo ari ɗo leydi arafat ɗo adine nde wendogo nde fajiri juba subaka jultas ko ara yato a yaɓɓiɗo arafat fami aɗa foti adde arafat gila ko adine fajiri sako to ñalawma poɗɗa arde arafat ni ko gila ñande jeenayde gila hedde zawal gila hedde tisbar toon poɗɗa jul tisbar e takkusan ɗo arafa ɗo sa juulani ɗo noon ha nangue muti julɗa koye lawol nangue muti ari a hirta ɗiƴam a hirta ngalaw walla nagge walla dammuwol kono kam e jamma he fof kam so ari ɗon tan kam amadama kono an arani arafat ñalawma ha gasi arani jamma o ha gasi ha fajiri seeki koyngal ma darake arafat ala hajju hikka hajju boni hitande wonde kay hande kay la budde kay jaɓɓa kay ɗo wiyete arafat ɗo kay gara ɗon kay gila e nder jamma koy gila sappo o arani kono wendogo salatu hayrum nenomi sappo de koyngal ma darake arafat hajjuma boni boni kala noon mbo ari ɗo nete ko adino fajiri feere on kam on hebdi hajju mum قال الله تعالى على تعالى من الناس أن جاء يمبئ من يعجبكم من حاوما يؤمن قوله كنقول من في الحياة الدنيا أنقر أدنى يشهد الله مسيان الله على ما في قلبي يكون يندر بذمك وتي كانوا على الدو كانوا قصة الخصام ينجي إنه نافق قوته والنوع زمان الله صلى الله عليه وسلم زاري يكون بلد حالات يكون كيف يركض أدنى وان بالكم كانوا جون ويهانو سو أمي majin o yaha mo so hawre ndambiri janande walla no sappo ɗumen o yuɓo ɗumen o bonna gese janande Allah wi e nde nen Aisha haala nen Aisha wi an Aisha radiyallahu anha an النبي صلى الله عليه وسلم قال أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم Allah ɓuri anje fofo e warɓe wala ɓuri añoyde warɓe fowɗo Allah ɗo ɓurɗo sanndo linde ɓurɗo heewde weñje neɗɗo tan mo ngannduɗaa caddalɗo mi waɗaani mi heli mi taƴi ñande fof ko ñaawte ñande fof ko yehi ñaawtoyde o ɓuri jasde warɓe fof neɗɗo yo rento ñaawtoyede toujours tan an ka alaa ko muñal alaa komi heli mi taƴi tan mi fii ga sawru mi wofaama ga hay an ko noon tan ngondirɗa eyi ɗum ɗon on fof ɓuri jasde warɓe neɗɗo yo rento ɗe geɗe
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء والزلزلة حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب النبي متى أن شكت أولن جلب وناتت الجنة tan ni ala koy taw arane mon ko arno e din leƴƴi jawtuɗi ɓen de meminoɓe caɗele ɓe loruji ɓe dillina ɓe kulɓina ɓe lora ɓe lepta ha nelaɗo mabɓe o jaati salita kañum wondi ɓe muɗum fof mbiya Allah mata ballal ma arata hanti min tampide Allah jabta Allah wiyaɓe ala ko noon inna nasrallahi qarib ballal Allah koyne ɓatti Allah waɗi intervention kono ko tawɓe tampide de kan julɗo no oto wi tan koɓe julɓe tan yami heɓone fof ala de a ñawat holat haydat ɗomtat l'islam ko noon woni julɗo amin fof caɗele fo amin عن خباب رضي الله عنه قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة في ظل الكعبة فشكونا إليه فقلنا ألا تستنصر لنا ألا تدعو الله لنا فجلس محمرا وجهه فقال قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه ويجعل فرقتين ما يصرفه ذلك عن دينه ويمشد بأمشاد الحديد ما دون عظمه من لحم وعصب ما يصرفه ذلك عن دينه والله لا يتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب ما بين صنعاء وحضر الموت ما يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تعجلون رواه أبو داود والبخاري خبيثنا خبابوي من غارينا إنكم من جنتال من غارينا رسول الله من تايبر سود كابر أمو تجيدون كوبر سود كابر أمو تجيدون تمتل مك من غاري من بولي سامي نلا دون من جات من شادل دون من شادل بدي كجابنا دوا والو من نعم kebin hala e makon fe o mi o jodi yaso go wayli on la sasam yaso go wayli o wibe ngandon leƴƴi jawtuddo di gorko en jaggatino o asana ngaska ha luggido o darna o nali e dal gaska ris adde fawe do e hore gorko hedo yaso o hedo jagal yamo yeddi Allah jom sala yeddi be ndi sambo dam pecce kala so yaraka taw umma ke dina makko nan do musal had gorko no jaggeten o wiya yeddu Allah sala ñagge labbe belki be itta be tajja kusi en tajja am fottini gite yeddu Allah mi yeddani be tajja haw ma onon hay hunde mbadda ko memo don seddan go fo na wona salid na wi do hala ko am so mbayi muñan koy o yuna mi wondiri Allah o do dina mo jeton ma Allah timmin haw timma wonta hay goto hulani hay goto sana Allah ما جلا تويته صنعاء ونكفت اليمن جاءت بيت حضر الموت تبع هلان هي قرصنا تقول الله ولا أنا كل بوي هذا سونغو دمبال ما ولا بيعمل ولا هلان كور وهنا كاي وندان كسايتنا مثلا الله بروالا جولا كبرت عندك كابيتال واشنطن أمريكا تونان تانوت نادي من جول ها فرنسا نادي من جول على كل سنة وهنا كار أنت جاسا شلدا وند جول كنا كلا هند جول جولا جماعة نقول جماعة نقول على كون دواي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى يسالونك عن الخمر والميسر قل فيهما اثم كبير ومنافع للناس استاوي نسختهما التي في المائده انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم عبد الله بن عباس وي الله حالي تقول عن سوره النساء ويا ايها الذين امنوا اي من غوني بل لا تقربوا الصلاه وقت دي جول وانتم تعلمون سكارى على منديل دك غاندي على الاسلام سانغاراني تاغينو family cagal ton non won sahabi yang goto nodino sa wadi invité wadi ñamde yarde be ñami hada gaadi jere sangaraji waktu yonti min gardini man nak sayyidina ali man o ardi o juuli hali bod qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum a'buduna ma a'budu inti la wajidi fof bon la o jibi ton bon e man hefela min mambe law ko dewato ko ma on daw ko hal dum boneji maw fam cagal ton Allah wi joni mbaton ko ni so don jara sangar on gaccat ha julde benda ne gandi hakon subaka tuga do wudde jul subaka ngay sangar jaro sangar mandilo on de midi yona to han tabillahi mo gatti jul tisba son jul tisba kadi son jari sangar kadi don Allah sara fa don cemurisa ay do ndek sangar umma ki tan harmi lawol goto harmi ko détail cagal ton gadi Allah wi mabe ngara ma be namda ma ga sangar e ga wuri woni ko nande lotori en carte salisa benen tagi wala tagaki o wiibe
o jaafiɓe kanko Allah نعم o wi sangara e wuri waɗi bakkat ma wuuɗo kono waɗi nafoore mawde sabu sa gañum ɗo biye lotoro dañi million sappo joyi e nafoorama ene kaali kono noon kadi waɗi bakkat kono noon bakkat o ɓuuri mawnude waɗi lorde waɗi nafoore o lorde ɓuuri mawnude ɗo fode harmani ha joni aya karmin ɗo woni mbiɗo ya ayyuha alladina amanu ko suratul maidata innamal khamru gandede sangara wal maysir e wuri wal ansabu e sanamuji wal aslamu cigaji woni ko nande ceede en ko timirta ko ceede ɗiɗo nayyi leydi tun koɗe soɓe min amala ceerno ko golle keɗen jeeya faccani bo goɗɗirte koye goɗɗiren jogui sele wencag Allah kom tufli ko sangara sele wencag wona waktu julde wona waktu mo wona julde wona jamma wona ñalawma ko goppe tan ala عن أنس رضي الله عنه قال كانت اليهود إذا حاضت امرأة منهن لم يواكلوها ولم يشاربوها ولم يجامعوها في البيوت فسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأنزل الله تعالى ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يواكلوهن ويشاربوهن وأن يكونوا معهن في البيوت وأن يفعلوا كل شيء إلا النكاح فقالت اليهود ما يريد محمد أن يدع من أمرنا شيئا إلا خالفنا فيه فجاء عباد بن بشر وأسيد بن حضير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه بذلك وقال يا رسول الله أفلا ننكحهن في المحيض فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فتعذرنا أنه غضب عليهما فاستقبلتهما هدية من لبن فأرسل لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستقاهما فعلما أنه لم يغضب رواه الترمذي أنا سهالة أبي يهودي ونزيفوجي بلاتنا كم بآدم مبة ستاي دبو فيلي ما إندر مبة وان دبو دني هاج دبو نيام دتا كتا وبول كوتان جو نيام دتا لا نرا أي غوش دبو نيام دتا وان دكرم كون دتا وان جوني تك بانك ماكو بوليل ماكو نوكان دبو نيام بنجال دتا ماكو يرد كافي أنا فوندل نجانا كافي أنا جار أتا لطفل دبو فيلي تو نيام لا يمكن تاموتا وانا تكدي يارني فامي بنجال دتا ماكو سودو بوتو أنا تكو كاتا كاتا يلوم بانك تون وني أنتي بايتام كنا وانا yahudi ko be non banno debbo piili na mbini kadi o wi on sahabe hunde hala ko kanko ko joñal bangi makko den non Allah wadi annabi namda joni non bele ana dagi min ñamda debbo piili do nangam nangam ala telna ay qur'an Allah wi wa yasalunaka am jogori namdade anil mahidi ga fiilaydu bul wi be hono fiilaydu adan ko sobe debbo fiilal ko ijam jalta jami debbo kam no ijam ko dam sobe debbo so wonde ma jam julata so dam yana comtol makko ko madam lote dam sobe wi fa atazilun sa godde dere on fil mahidi fiilal debbo ma so fiilim to wonde makko de goddo mo complètement fa amarahum an-nabiy annabi non yamiri sallallahu alaihi wasallam an yubakiluhunna de ñamde tema debbo ma so fiilim kay on bondata bangel laddude wono bottari ma kay on dendat bol goto dendon barrade mon dendon kafe mon fof dendon daddude ngotiri fabiyon goto sudare wote jettal gal tan hada mana o windani be badde e mabbe kala alway buushadum ado way fijirdem rento tan hakkunde wuddu makko e gobbe on nanelade hal nyalade udditi odo masala te do be gonde majina do yahudiyan ko buri non hewde yahudiyan ko buri hewde diwani te ben kanyumen baddi debbo so filim ko yo joñi to ñamde taaki yarde taaki rende taaki hay batte nela do no ari qur'ana mum addi wonde debbo on ñamde ne yerde ne lelde ne wadde hunde fof na jettal bola dum non yeno e yahudiyan ko musibin fe mbi ay koy ay o muhammadu mo jeerno o do kanko kam o rewi tan koy mede kala tan ko tag enen ngoni o lundor o lundor kala tan ko tag enen ngoni programme o addata programme goddo kesso o woppo kamen enen debbo so tay filima joñete contrat ko dawangel do wala ñamde taaka yarda taaka battata ko yimbe kanko ayi o wi fof debbo yarda ñamde yarde lelde wadde hunde fof tona tan jettal tan woni ala o windani wona haali kaɗo han yahudiyan ko ɓe musidɓe men mbi kanko Muhammadu kam ko dewɗe mabɓe tan kala tan ko to e mbaɗa furta wadda hunde hesere man joni noon julɓe ɗiɗo woɓe ngari biyeteɗo Ubbad ibn Bashir e Usayd ibn Hudayr on ko julɓe ɓe ɗiɗo ko julɓe ngari nela mbi e manela minen amin namde ma accata amin min gonda e reɓe amin tawi piilima so piilima min gonda e ma nelaɗo yeeso ngo wayli yeeso ngo change konngol welani ko kono hay hunde haala deƴƴiɗo kamɓe tawnoɓe jonde ɓe
ɓe mbi ɓe haɓe ɗamini ɓe pelliti kay nelaaɗo koko tikkani ɓeɗo yimɓe ɗum ɓe ɗamini ko tikkani ɓe tigi rigi joni ɓe mbayno ummoto ɓe jahani nelaaɗo addanaama ɗon hadiye kosam ɓirɗam o noddi ɓe ngare ga kaari bisiru ngare o yetti kosam o totti ɓe jeehi ɗo yimɓe gandina ko looɓanani ko looɓani tan ko koɓe namdi ko kadi wasa jabande ko jabol sabu o winoɓe o winoɓe ñamde e maɓɓe jarde e maɓɓe mbadde hunde fof sona jettal waɗino haala ɓe gartiɗo joni amen namdo beela jettal ngal kadi newo o wayli yeeso ɗum andama ndekere on ɗum newnaki damal ala to no haƴono guel ɓuuram werde haala ko haɗa ɗum firti kono kadi wona amo tikkani ɓe to ɓerde makko o tottiɓe kosam jeeyi on mana haala عن جابر رضي الله عنه قال كانت اليهود تقول من أتى امرأته في قبولها من دبرها كان الولد أحول ونزلت نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم رواه الترمذي والبخاري جابر حالته كو غوت الصحابة يهود ينكو بكدي بيانو عند يهود ينكو بكم غادي وند سيرم يونا كم غون ندوي كو دين النبي موسى من جوغنا تفسير بين التوريت جوغي غندال كم جوغي بوفر ادuna on annabi isa ari ndeko ma woni tawriyat yanki ha gasi tan wakka defter faate linjil wona joni kamɓe joguno gandal ngal kamɓe goni seeɗa kamɓe tan kalata ko mbay fof yani ɓe gabboto kamɓe yahudan ko ɗon mbi kala nde gorko ari e joom suudu mum o yettorimo caggal ɓiɗɗo taggama hakkude maɓɓe e ɗo wonta ko letto andi ɓurano kala kono haalata ɓe gandi gorko e debbo kam sono gonde ɓe dañi foti wondirede kono debbo o rumti huccide o e banggue o iri ɗum caggal o yetti ɗum o yetti ɗum kaɗo foti koɗo yettete ɗo kono ko caggal o irimo yahudiyankoɓe mbino so kala nde waɗi noon e debbo mum so jibini ɓinguel wonta ko letto letto noon woni ɗon gandi guirɗe oñoto jom huccitaɗo joni ɗum huccitama sama joni taw ko o ƴewami gitam ɗo ko ɗo huccide kono an wona an ƴewami ɓe mbi saboto ɗum gorko o wonda e joom suudu o taw caggal o iri Allah ne yiɗi fennude wona ko ɗum Allah adda ɗum tan Allah wiɓe nisa'ukum suddi mon de harsunakum ko gese mon rakum ko gese mon fa'atu harsakum ngari e gese mon annashi ɗum kala jiɗɗon fof gese ma ba basalata ko garda bangi funnangi basalaki garda hirnangi basalaki garda bangi worgo basalaki garda bangi raw jiɗɗa fof natirta gese debbo ma ne kala jiɗɗa garda makko sa welama gondon e darde sa welama gondon e jonde sa welama gondon e lelde sa welama gardamo yeeso sa welama gardamo caggal fon tagani ma kono noon kañum fof e dagade wonko ɓuuri woni sunna ko debbo o lelo ajjito pawɗa e dow makko ɗum woni ko ɓuuri suɓede kono ɗum ko wayi fof kam e pennama tan kam deke neɗɗo aɗa wawi wondude debbo ma caggal tigui tawa ko mbaɗɗa koɗo poɗɗa wadde ɗo hatta o jibina taw wona letto ɗum ɓuurani adi fennude te kañen dagui jiɗɗa fof mbaɗa kono noon ɓuuri suɓede ko ni on pami jokku yaha jokku yaha o wi kadi an ibn abbas radiyallahu anhuma qala jaa umaru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah halaktu qala wa ma ahlakaka qala hawaltu rahliya al-laylata فلم يرد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزلت نساءكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم أقبل وأدبر واتق الدبر والحيضة اسكي رواه الترمذي بسند حسن اسكي صحابة ولو صحابة من بعد فائدة يرون سيدنا عمر نفدني سيدنا عمر بن الخطاب من عند خليفة رسول الله إمو كذا كو اسم نلا نجوجي بي كو دبر حفصة ونها عندنا كم الدين بقول ذاك دون غاتش أنو سيدنا عمر ووند سخنا جماعة جمع o arde mum en baadina biɗen ɗum arde on caggal o fini subaka tan mataw o nimsi ara nela wi nela heyma nelaɗal mi halkima andi ɓe goniraɓe nelaɗo ijam o jamal ko wala ko halkuma o wi mi wayli hirkam hanki mi wayli hirkam soore wonde hirke gandi gorko no wondirta debbo ni debbo gonɗo lesso makko ɓay gon hirke makko ni no wowno wondirde mum ni hanki o wayli jaɓɓal mataw on rumtimo arde ɗum caggal woni mana halak ɗum noon wadde o halkima nelaɗo tan Allah telni ay ɓuran Allah wi rewɓe monɓe koɓe gese mon garde e mabɓe kala no weliri on foof ndentoɗe rento tan ardude makko caggal ɗum woni ko wiyete luuɗi hen kagal mari hande aduna gorko wonde e gorko taw ala rento ɗum ne rentoto kadi wondude makko sangade o fiili nde wonde fiilo ƴiƴam ɗam dartaki kala mo yiɗa halkade yo reno wondude debbo mum sagane fiili yo reno ardude mo caggal to yaltorede amma ko heddi ko fof no jiɗɗon fof darne e lelde jonde fof foti probléme la ini o
عن معقل بن يسار رضي الله عنه أنه زوج أخته رجلا من المسلمين على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فكانت عنده ما كانت، ثم طلقها تطليقة لم يراجعها حتى انقضت المدة فهذيها وهذيته، ثم خطبها مع الخطاب فقال له يا لكع أكرمتك بها وزوجتك فطلقتها والله لا ترجع إليك أبدا. قال فعلم الله حاجته إليها وحاجتها إلى بعلها فأنزل الله إذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يؤذ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. وبي معقل بن يسار ko goto sahaba o wi kanko de o ƴettina bandi ko debbo o resni ɗum gorko goto e julɓe he e zamanu annabi tawne wuuri sa mo ƴetta bandi ko debbo mo rokka ɗum gorko bama ɓe wuurade o ƴetti bandi ko gorko bandi ko debbo yana o resni ɗum gorko ɓe gondi ko Allah haaji gorko o seeri debbo o jargal ma to ngal yoɗani no fewi debbo jooɗi ha edda muɗum joofi jamoɓe ne ngara Allah waɗi gorko ceerno mo yitti debbo mum debbo one kadi Allah ne andi arab jamɓe ɓe fof ɓuri yidde gorko ɓuri yidde hodde ko suudu makko jamoɓe nante ngari edda joofi ante enen fof baɗi arande gorko e sukare naata ɗum joni noon kanko noon banum gorko baƴal gorko kanko ma agilɗo o wi gorko kelini ko an ka neɗɗo jaso mi ƴetta banam debbo mi teddinirmami rokkuma ɗum jogo pijjira banam debbo beddoɗa ɗum neɗɗo anani garta joni aɗa ɓafaɗo wallahi mi wondiri Allah o hotta tumata o hotta abada o kay hanta perdi tawi Allah ne andi noon gorko ne yiɗi debbo mum debbo ne yiɗi debbo yiɗi gorko mum aɓe jiɗodiri kanko o faddi ga wi on o hotta suudu mum an ɗum ne woodi ha joni joni noon Allah jaɓani fam Allah noon andi ɗum Allah telini Allah wi wona dallakto mun nisa so tawi on ceeri rewɓe mon fa balagana ɓe ɓadi timminde Allah ɓe jettini ajal on eddaji mabɓe joofi fam fala ta'duduhunna an yankihina azwajahunna ɗum oɗo fayi koye jinnaɓe e waliyaɓe oɗo ay ɓuura ande ko jofaɗo joni a ƴetti ɓiye debbo a totti oɗo gorko e debbo ndesodiri gondi ha juuti muskil naata hakkude mabɓe ɓe kamɓe ɓe ceerti joni noon wonti muskil woni haare woni hande gorko e koreji mum keydi banggue debbo e koreji mum keydi banggue hande wonti harani caggal toon tâche ngaji mabɓe tellima gorko e debbo no jiisodiri pamodiri joni noon jinnaɓe debbo mbiye debbo hotta ɗum no woodi ha joni ɗum Allah jaɓani sabi hara mon so jiiɗon kamɓe ko ɓeɗo caabino harde joni kamɓe mbaɗe famodiri on ko tampano jaaraji moɗo ɗum woni Allah wiɗo kala bawɗo ñanen hoɗo ɓiye debbo so resa ko hawre gorko ɓe ceertiɓe kamɓe so yi aɗa haɓa e gorko he ko ɓiɗɗo o saabino joni kamɓe jiitodiri onon ko haɗi mon jiitodiri wiyen on jiitodirta o kay kaari hottagal wonta hodde juuɗe ma hande sabi ko mbaɗɗa ɗo ko wonta hodde te kanko noon debbo o hare mo gonɗa e haɓede debbo o fi hare mo yejjiti hawrito joom galle ma yalta hande yalta jaahaji ma e ɗum noon gandiren ni kala mo ɓiye debbo resa o seera hayso gorko ko nanguno koyngal daasima ha jimɓe ɗi ɓuuri woni e gotoro caggal mum ɓe o yewtidama famodirama mbo hoto accu o hoto ɗum ɓuuri moƴƴande e wiide nde an nangga he dambe o hotta ɗum ɗon ko gofol manngol ari o tubani Allah kanko gorko o kanko Ma'qil ibn Yasar o wi o tubani Allah o nani ko Allah haali ko o sam'an li rabbi wa da'atan nan Allah wodani joomam ko kalɗa ko mi nani o tubani Allah mi woppi banam debbo yo hot suudu mum wallahi ni o noddi noon gorko keyni ko o wi ɗum nde resuma sa teddini ma jafata feyi ko kalnoon ko jafaɗa donc Allah hartima jaɓi hartede min wonno mbimi debbo banam debbo hotta suudu makko non wi noon tubani Allah mi yalti hen ndamo tottiri on ɗum enen fof kadi enen nodda hen والذين قال تعالى الله توضوي والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 Allah wi onon julɓe worɓe maayoɓe goppa rewɓe men gorko maayi ɗacci debbo mum goto walla ɗiɗo walla tato walla nayyi o ɗacci yetarabbasna kamɓe rewɓe pando ɓe anfusinna koye maɓɓe goniɗo ɓe ndesete 4 ashhurin wa 10 debbo o yo jooɗo lebbi 4 e balɗe 10 o resetake moni ko ɓeɗe edde maayde lebbi 4 e balɗe 10 yo jooɗo fa o jooɗoto so jooɗima kadi o bontino o wasa jogade temti jooɗi wasa moorade moori jooɗi wasa jogade kanŋeji cakkaji ɓuranteje fof o bontino o sofna hoore makko o sofna
ɗum ɗon ko sababu gorko hurum gorko maayi ɗo lebbi nayi balɗe sappo mo yamira ɗum so timmi noon won edda o joofi ko haɗno ko fof kadi o arti hen o ñaanto ha yooɗa o mooɗo ha feewa cuuɗaji beele omo daña gorko goɗɗo عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهم قال قلت لعثمان رضي الله عنه والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا وصية لازواجهم متاعا الى الحول غير اخراج قد نسختها الايه الاخرى ولم تكتبها او تدعها قال يا ابن اخي لا اغير شيئا منه عن مكانه بيتدو عبد الله بن الزبير وعلي سيدنا عثمان بن عفان كان الخليفه وي ايه القران بيدو بين ورد ما يو ngapa suddi mabbe an gorko garba yaade o wasiyo gila wuro biya so mi mayi ittine jom suudam o wala rabambe asaba nangam e jawdi dokkonbe yo nyambe jodo galle hitande nawano adam gam on ay qur'an musti odo ay itti hitande be arti libbinay ba sab jon odo no wi seyna Ousmane on ko sabi odo ay tawdo nati gollirede hadi mo momte waasa windade defter waasa windade man tamba do saade Sayyidina Utsman wi hema an bi musidam ko namdi do na gaso taw ko bamma ko mawni Sayyidina Utsman ala min ko hema bi musidam mi waylata hay gabbel e deftal Allah ko ni tawru min gaddi ngati dem daga wadde ganden bangen nuskugol ba mi sifatati aya qur'an e tellodo yemire mbadi nangam mbadi wondo dumunna Allah adda aya goddo wiya goppe gollirde o do gollirde misal di kalsaji ko dita dan nyame sa fa onno bi odo ilminam jot kalso odo nyam jon non on qur'an kala non ban jogi aaji goddo don gondo den gondo ha juut be jon goppi ko ba ma ay goddo ari gollire odo hatta kadi fo din do deftere tan don jangi de dana sa sala ngudi makande sama juudo ko kuccute ko suudu kab de pere makam ngari madina biya goppe kaba faté baytel mabis gam jon ga kuccute sagal ton dem don ngone madina jan biya ka ngoppe baytel mabis faté makka ne joge nuskugol gongol na wodi gondon nuskugol nuskete momte halam no wonno do na jange nuske momte yehi janga ka heddade ne joge façon nuskugol nuskete ko tilabatu nuskete gol ngol on taw golle ne keddi ay aya biido so gorko e debbo jaggama tay be jindi tay gorko o ko desnodo debbo o ko desnodo e be fiya ka jamma ngaska asen hala nu gidi be nata ham jatol hada be dobbe fiya ka jamma ay on ay qur'an jodi wala do deftal o winda do kono golle makko ne keddi sa dursu a janga ham golle makko ne keddi ha l'islam sa bi pouvoir mu hande kala jagga do non fi ka jamma قال الله تعالى نوي وقتون هدي لو دمين كان بانغيرو يدي سر كاتلو ديون ما دم دو من دري en jokin ala kalmi on heddi hadis go ala ibn abbas abdullah ibn abbas radiyallahu anhu awi wallayna yatawaffawna minkum wa yadharun azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj nusikha bi ayati al-mirath wa nusikha ajalul hawli bi 4 ashhurin wa 10 rawa abu dawud fi talaq wa min dari o wi abdullah ibn abbas wi odo aya qur'an biido wonde so tay gorko maayi gorko juldo maayi dasira dum wala dabbum yo wasiyo debbo ittana e jawdi makko fodde kono nyaamo hodde hitande kono hutoro fodde hitande on sa joom jodo don galle ha hitande tim so resata galle so resa ko hawra bagal makko on don aya qur'an o nuskirama aya didi aya goddo o ndonu tam ndonu nden tay ndonu arani so tay neddo maayi ko nangam foti bande ciagal tan Allah wi ko debbo so maayi ndo jom galle so maayi dasi debbo tay jom galle ala bingil hay goto ala bidda ala tandira debbo o jeyi e jawdi makko ko naybal jawdi wata ko pecce nayi kanko jeyi goto so gorko maayi don jogi bingel ngel ganje makko wala ngel ganjuna ay rago ko debbo o nawata ko jeeta bal jawdi ay on don ay qur'an nuski wiyede mbasiyede yebe dokka nangam so ay abasiyo atajana ko dokkat den tajaka taw dek aya miraso kanko nuski ittene nangam ko dokka gira dimmingel kedi lebbi nayi e balde sappo de jon debbo yo jodo lebbi nayi e balde sappo dum ne kadi nuski wiyede yo wona galle hen hitande wadi nuwete nuski e jon non fadde ko woni don galle ko lebbi nayi e balde sappo di hawnaaki taw ko cowido wonno ma riidu yalta so tariidu yalti bol ay lebbi nayi e balde sappo timo yaltande ma o jibina o continue jonda o jibina
tawi kadi hoddirama lebbina bal sappo a reedi feña bal lebbina bal sappo timmi addo joni kono rendu kam kana juuɗi ha won lebbina bal sappo kam do yantat boɗo allahumma salli men jogi namde seeɗa ngar ɗum ko juwat Only Alman before, only halal bo Alman